Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam haali mon kala puloɗo woni so pulo ardo yima jam haali ma. Vraiment bandiraɓe ko yettere Allah ko o woni Demba Balde joɗani en ton to leydi Italy ko fuladu najo. Bandiraɓe mine yawon fulɓe men wonɓe Italy ɓe vraiment koɓe jambareɓe vraiment ƴeewe tan hankirek mi neldiɓe bagaseji maɓɓe kamɓe ha tato oɗo Demba o ɓangi kales makko o neldi. Donc vraiment Demba ko espagnol ɓe mbiyata ko eres grande. ƴeewe tande ɗo ha Italy holko jaranimo ɗum sababu nde pulago. O Demba o anda so pulo ardo réseaux sociaux ɗon mbo andi ka kono ɓayi Demba ino fini boy andi holko woni daranade leñol. Demba e faami ɗum mi on nyambude so pulo ardo ñane wotere metani ko kontingol ngol woni caɗele ɗe. Te kadi mine yam toujours ko heewi e fulɓe he wona ɓale yagudedi tan gondu en ko pinal woni ala. Mami aroy ton ƴeewon fuladu najo ko wonɗo e nder Espagne. Demba sodi ko woni wute so pulo ardo mi neldi mbo ha Italy suwa yonde 20 € ko wutte o neldirago. Bandiraɓe wona onon wonɓe nder Espagne ɗo te ko ɓuri heew e monko mi yi on min mi wawa huɓɓu oto am o mi yaha ha ton so pulo ardo min miɗo jogi otoji ɗiɗi. Donc wona ko mi yaari saɗi kam ko woni min mi yiɗa hollinade fi yaltinde ɗo laabi ɗiɗi tari oto bolle puyɗe am mi yiɗa ɗum. Min wona ɗum woni objectif am. Donc mami aranoy on ton nde ñande mi yi Musa grand amen Musa Balde Musa Sarlaw mbimi im tawa ƴefti ɗo fulɓe 10 darna umen lamdoɗa umen cuál es nuestro principio, cuál es nuestro valores. Ko heewi e maɓɓe wawama ɗum firta ɓe ganda holko ni ɗum woni. Claro so neɗɗo o anda an d'abord ko gonɗa ko holko firti holko ɗum jarantama. Donc vraiment Demba Balde an mi faami an ane andi holko gonɗa e ko gonɗa ko hoko jaranima. Mbimi tawa a gomani ko gonɗa ko a gomoya ko goɗɗo woni ko. Donc min mi sikkuno il est temps fulɓe ɓe jogo ngal ɗum pinal. Bandira ɗo e de mi okkoyde goɗɗo dole ha nami okkumbo am ɓay so mbo heɓi han nafa am nafaka nafani kam ma ɓiɗɗo am walla baɗa am e goɗɗo etc ma yi o e nafore nde. ɗum addi mbimi o mami aroy to on vidéo ɓay ko heewi ko ɓale yaagu reedu haɗi ɓe wadde participer wona goɗɗum de ko ɓale yaagu reedu tan kono min so pulo ardo mo jiiɗo ɗo taw mi dañi ma onon on ji hen nafore mum. Mi wonanani min mi ɗaɓɓanani hoore am tan ko ɗaɓɓananmi hoore am tan ko ɗum mi yaltindam ɗo e réseaux sociaux. Donc pine seeɗa paamon neɗɗo mi yi on jokku bawma okku gandal. Min kala mo mi wawa heɓir gandal mi jokkatama. Ino waɗi fayda changen toujours mboɗo haalana e ɗum changen éducation men. Vraiment Demba ko a moƴƴo an ɓuri andu holko woni caɗele ma oɗo wattu hoko woni yidde ma. Donc mboɗo ñaagi Allah jomirawo ko kancan woni bawɗo te ko mbo jogi ko gasata. Mbimi mine ñaagi ɗum jomirawo ko mbo waɗani so pullo ardo ko Demba yambo waɗanma ko ɓuri ɗum hitande hikkande o 2024 mi yejjitta ɗum ha mi fale nangi to côté
ɓeydare e jam mi yejitta mbimami nde ɗo hirande donc min ñaagi jomirawo o andi kanko wana mawɗo pullo yiɗani ko ɓiɗɗo mum no tan jomirawo wa'ani non komo jogi ko gasata mine ñaagi ɗum jomirawo barke qur'ana karim barke nulaɗo muhammadu e barke du'aji jinnaɓe men ɓe 2025 o demba mbi'a kam soppulo ardo ko ñaaginoɗako en keɓi tawa a yejitta 2025 o aduna fotani no judde tawa a yejitta ɗum to bange ɓamtare e jam e kisal ya rabbi ya allah mi ñaagima ɗum jomirawo yo allah waɗanma ɗum ko ɗaɓɓatako ya allah okkuma ya rabbi ya allah barke qur'ana karim ɓay ko mbaɗɗa ko koye dow ɓernde lamde mbaɗirɗa donc mi ñaagima jomirawo kanko woni dokkowo ya allah okkuma ɗum barke qur'ana karim barke nulaɗo muhammadu ɗum no bandiraɓe on calminama on jurama kadi on beltanama ha yesso ko lawol vraiment demba ko a moƴƴo